No kaydiiji ɗi, chéri, en heɓi soodoowo ɗi. Mo woni prêt, o aray jooni, o ɗumannike. En yeeyi ɗo, fus alaa ko ɗaɓɓiten ɗo, sina yowngol Amérique wuuro e États-Unis wonde wuuroyde. On to kaydiiji original ji ɗi woni? Original ji ɗi la mari ɗi. Awa jooni ko hannde kadi fof koye ma lutti. Ene wo welimo. Welimo, an atti yaade, an o inni mo noddalan tuma son jawaray hannde fii ɗuman. Hannde finalise fof ɗuman no lanni. Wala ɗo. Donc koye ma lutti. E ma lutti. Heka. Ko e ma lutti. Andi ko on ɗum? Allah aninta ko tagi ko. Aninta. Saka ko pays miɗo rêve yawgol États-Unis. New York en yewto e ko ɗuman yow finalise sa ƴetta ko ƴettata ko yaltama en ɗuman. Onon o aray jooni hannde o aray, hannde o arata. Jooni andi ko non nde warde. Ta waɗu hay hinƴugo sakko henndu naɓa ka. So ari, tawi welimo no woniri no. En signe o signe. O convaincu ke ɗum welimo, ɗum ɗon taw, ɗum nayi ɗiɗi non waɗanta ɗum welimo. Priyo. Koɗa, ko min non. Ko ɗon woni, ko ɗon mi ɓeydugo ɗumani. Ko marlu mbuuɗi kadi, hayo diskitali taw, mo hawji. Mo hawji, mo mari ɗuman no ndarna en ɗum on. Addu ɗi ɗum naɓora ɗi jooni. Min ko heewa to ndaaran, ɓay ko gasa ko hannde wonta dernier ko ndaari to lanni. Kala ko min jogii arsike mon on. Ay, Abita, ko min haɗi o yoɓde ko haɓutan kon fow. Mo bee mo no ɗuuro ɗurto. A jatti yennugol men, fii Allah haala ko noddirɗaa men ko. A ñande o ñande ko Sonko wi'e yennugol yimɓe, a sikki ala jama fof ko goreeɓe ma. Hay so goreeɓe ma ɗo, kono gooto goreeɓe ma alaa ɗo. Hannde onon ɗo tati suudu ndu, ko wonaa ndu yeeyede. Mi yeeyii ndu déjà. Ko yo mooɓu clique kala ko mon o, puutintiro ɗon ka yaasi. Ko min e Jaajan anndi fii ko woni ɗo. On faami? Honko ngajja? Mi anndaa so ko furee mi ñotti e hoore mon. Ko mi inni suudu ndu mi yeeyii ndu. Hajja, ko honno waawɗaa yeeyde ndu suudu men tawaaka? Jawdi mon no ɗo. Ko suudu an nde, ko galle. Ko galle an, ko galle neene gooto an. Ko min jeyi suudu ndu. Imme ka yaasi. Mo e piiji mon, so mooɓal ɓe ari soodu ɗon si ari sunna e ma hay ka yaasi. Tanti ɗo waawi waɗde ɗum hakkunde mum e Allah, bappa ɗo waawi jooɗaade haa ɓe yeeya ɗe galle. Jankade ko an hajja hadde yeeygol ɗe galle? Min ta yawla. Min ta yawla. Kira waawa la wiide annda. An e hajja ko wonɗon e waɗde ko. An e hajja ko wonɗon e waɗde ko min e dalanda. Ko Allah yoɓata. Hajja waawata nde yeeyi ɗo alaa tawa. Jankare ta tooñam fi Allah. Si baɓɓa no sayre tadi dampinde. Sumu suudu yonde ñemede surtout ɗe alaa leeɓi ɗe. Ndikka onon fof no inne ko rewɓe yahay ka moodi mo. Min noon si ndu suudu yeeyaama ko honno mi watta? Jawdi koto am. Jawdi ronaandi, jawdi dalanda. Hajja ko honno waawɗaa yeeyde ɗe galle? Hersi hoore ma mantorto. Ko ɗon jawdi koto am, jawdi benga. La sofintina e ɗum. Min ni mi yeeyi galle ɗe. Ƴette piiji mon ɗi ko. Ka ko ɗum nan ton? Ko beba hino fetti gite mum, ay na yiite hino ɗum anno. Naate. O waɗay ko min. Ko an tun mi habbinooɗo. Immi. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Immo jooɗo. Suudu. An jooɗa. Ko seeɗa neeɓa an kadi. On jaaraama, yaya. Jaaraama. Jaaraama. An mi noddiima téléphone, han mi ronki ka. Anndata ɗo ma mi liggintira golle ɗe. Are. Fati mi hoyti. Ɗum ɗon ngabbano ka. Mi ngabbano ka. Ko an tun ngabbanooɗo. Alhamdulillah, mi hoyti. Ko jam. Kaydiiji ɗin woni ko nanndala. Ko ɗin kaydiiji ɗin, original ɗin, si ko addi. Fof ari. Aha, jooni. Min ko ɗo, ɗum anndi mi waɗi. Kono hawri ya. Koya, ko ɗum ni hawji. Ella, la fiye dow kaydiiji ɗin. Ɗum ɗon ino ɗiɗi. Mais, addo on memde ɗi kaydiiji. Jallo. Haalnan ko honno koto ma maayiri. So jooɗi taw haa moƴƴi tan, parce que hannde kadi haala jooɗo taw haa moƴƴi tan. Yo tam no, ko non mi faala. Ya annan honno woni sabu koto ma. Hey, Kono non mi lanndii ma, honɗum woni sabu koto ma? Suudu. Na fi sabu ma sababu wonde. Ɗii kaydiiji galle ko honɗum woni waɗde ɗo? Ko honɗum wayi hajja wonɗum, ko honɗum wonɗum ma e hajja ko mi annda? Jallo, question, réponse. Honɗum woni sabu koto ma? Ko ɗum mi lanndii ma. Acce hakke. Branda. Honɗum woni sabu koto ma? Koto am maayi, o waɗi accident o maayi. Ko honɗum kadi? Ko honɗum e question ji ni? O waɗi accident o maayi. Mais hiɗa anndi ko honɗum woni sombo accident makko on ka? Koto am waɗi accident o yewi naati e camion walla o maayi. Ok. Yaya. Haray ko addi mi ɗo ko jam. Ko o woni ko noddi ɗon. Mais so on yii haɗ ɗum fof, haari mi alaa ɗo, min ni on lan voyage mi. Kay nokku mi yaha. Ene woodi ko mi wonno e mum, enquête. Fii miñam mo. O, kanko woni sabu koto mo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Honɗum suudu? Enquête on min waɗi. Oto makko, oto. Caméra haalno ton ka oto makko. Frein on. O woni ko taƴi frein on. Ko min yew ka mécanicien jon taw. Min atti min yehi. Ko on ɗo woni ko min nangi. On inni ko o woni ko immini mo. O yaha o taƴa. Mi annduno ɗum ɗo, mi annduno ɗum ɗo. O suumuru mumu wonnooɗo ɗo, mi annduno ɗum ɗo, ɗo yaltita. Ko min waɗi ka ko hajja o naɓi kala mo ko waɗi ka oto ko tan. Hajja wowlu inna ko an. Hari, voilà. Ɗon kadi hari mi yeggiti. Talki e piɓi e nasi fof harno ka nder oto. Voilà, ko ɗum waɗi ko tan. Frein on kadi ka taƴi kon, ko an woni ko yalti ka vidéo. Bappa eyo, bappa. Eyo Jaako ko waɗi ɗo fof, eyo bappa Jaako ono. Eyo jaka on waru baban fii ronugol jawdi maɓɓe ni. E bappa. Hey, hey. Wonaa meere ko ko jiiɓuɗo wonɗo yaade ɗo. Wonaa meere tanti Hajja no waɗde on ko faala. Mi sikkuno noon kono mi annduno ɗum ɗo ko ɗo yaltata. Hey. Anndi min, min mi ƴettatago sama kala e soobee mo ngo min fii Allah suudu feetereyaagal ngal to ɓukko ɗum e mo, ɗum anani fii Allah jonnanɗo kadi jiɗi min mbaɗa ko watta ko. Min mi yiɗani. May noon e duuɓi jeeɗi wonna min min dina fii wayde tela doucement ngol ɗum kaka anni. A kayɗiji ɗi mi déposi ɓen ka prison. A fokkiti. Hein? Min? Hajja, ange makko. Ko toon woni sakkitorde mo. Ka prison. Min police. An e Jallo on fof moɗon. Min prison. Préparé. Alpha. Nani. Jaja. Alpha mi wowlu ɗo. Mi wowlaneno Alpha mi inni ya wowlanan ko honɗum woni hakkunde ma e Alpha mi wowlaneno. Mi yeddnoma ko min woni nene ma e bamma. A rewi laawol o debbo ma. Miɗo ka yaltude. Jaka Alpha ko an woni sabu o nene gooto ma. Tellina min ko hajja. E Alpha. E Alpha. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tawi dawul waji yetti tan ko woni kawto ko tan. Hajja ko waɗ ɗum ɗo fof. Hajja ko woni nge yiide fof hajja. Dalanda. Ay ɗi kayɗi. Ɗi kayɗi. Ko dalanda e nene mum woni jooma dey galle na an walla Jallo. Jewte ɗi kayɗi. Ko min. Biyenji ɗi fof wona noon kay ɗo tun. Ino heddi kay tinaji goɗɗi goɗɗi ɓe annda fii mum. Kañum e place ji goɗɗi goɗɗi mi zerno ɓe annda fii mum. Suudu mi heɓi kayɗiji galle. Non. Kono mi perdi baaɓe ngal. Muñoto. Ala. Bappa, min o mi yeeya. Ay, son ɗo galle. Min. Alhamdulillah. Aye. Sulaymana. Haray ko waynagol. Mi faala hoto. Haray min ne ko waɗuɗaa ɗo kon, ko waɗanɗaami kon, ko Allah tun yoɓay ma. Mi waawataa yoɓude ma ɗum. Dalanda waawataa ma yoɓude ɗum. Ko Allah tun waawa ma yoɓude ko waɗɗaa ɗo kon. Sa yi hannde men luttaali e taraw. Haray no meɗen jindira ni e taraw. Jooni noon haray mi fokkiti. Ko yaa dankane lan Dalanda. Illa. Dankanɗaa mi Dalanda. A nanii suur? Illa yaay. Ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon haray woni ko mi yetto ma. Dankoɗaa suudu hino e juuɗe ma. Yaay, hara ko sago amen ɗum. O mortana e wonde e ɗo. Kono ko noon, accu mi yaha rek. A yahi on tigi, goonga ɓe yaha on tigi neeɓi yangagol Dakar ɗo. Wallahi. Hannde ndaaru bappa ma ɗo. Ko prison. Baaba ma waalike maayi. Hannde ko min tun heddi. No yaay so jaɓunay o. Si mi jooɗike ɗo kadi haray moƴƴa. Accu mi hoota ka men. Nani? An kadi noon Dalanda. Ɗa anndi bappa ma no ko prison. Naɓanaama soƴƴaar ni ɓayɗa anndi ko min naɓayno jooni noon mi fokkiti ko an naɓata. A nani? No wayi waade wo bappa ma ko bappa ma. Naɓanaama soƴƴa de. A nani ko mi wii ma kon? A nani? Miɗo yawde si mi hewtoyi kadi inchallah mi artay tun neene ma ara. Mi hewtoyi rek neene ma ara nan. Naɓana bappa ma coƴƴa haa say neene ma ari o kanko o kontina naɓangol. A nani? Ala ala. Eyi. Ari ko juuɓen ɗaati foti. Eyi to. Miɗo ka suudu taw. Ok yaay. Ila. Eyi so jooni ke mi ndaarimo to. Nattimo ndaari. Eyi woni mo jooni tagi to. Billahi la ba fu. Wutu. Franchement mi weltanike mo moƴƴano. N'a pas besoin non dara. Koko moƴƴo ko droit am mi waɗi. Ɗum ɗo koko mi yaha nodde mi waɗi quoi. Eka. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Fans club ɓe Nene Hajja, Hajja Ousmane, Diallo Vest, Dalanda, haray hannde ko fin film Dondi o. Haray ko mi Rabiatou Ba, to on yi'u ka mi piyata ceede ɗon, sikkon ko mi piyowo ceede. Na mi piyowo ceede dey, koye film o wa'i noon. Haray min salmini on fow, min weltanike on vraiment, min weltanike on acci toon tanji mon ɗin fof. Ɓay lan anndi no woodi sonnaaɓe goo, wonde maafe maɓɓe on sumay sabu Dondi. Wonde maafe maɓɓe on sumay sabu filmji Nene Hajja, e Hajja Ousmane, e Yacine, e Dalanda. Haray vraiment miɗen weltani on fota noon ko accuɗon tanji mon ɗin fof ndaaruɗon min. Haray miɗen weltani on fota fota noon. Haray hannde woni fin film o. Haray miɗen yiɗi on fow. Miɗen loovi on fow. Assalamu aleykum. Haray avant tout d'abord mi hiwrike on. On fof hay gooto mo ngala mo men acci. Kala wonɗo accitude tammum feno say ɗo o ndaara men ka oɗo heure ka Diallo Vest ɗo, haray himo weltana, himo hiwra, himo weltana fota fota. Haray oɗo film en arduno e oɗo film han waɗo. Haray na no hiirɗon yimɓe ɓen ka nde film ga, ko yon anndu wonaa ni yimɓe wayri. Si na min, no mi, ko mi jiɗo no ngiimi, min ko ni mi wayri, ko naturel. Ka feewa nga, ka peewa nga woni ɗon fof ko ɗon mi woniri. Fof no anndi. Sorry. Mi weltani on fof kay gooto mi accaali. Fof ko non woni neene gootooɓe amen ɓen, ko non woni wallitatooɓe men ɓen. Ɓaawo mooɗon men yaata. On weltana, on jaaraama bus. Ciao. Assalamu aleykum. Jama, mi hiwrike mo bee e innde mum e yettoore mum. Haray miɗo weltani fof kala ƴettuɗo tammu ndaarugol ko wona joué de ko, ko page Diallo Vest, Hajja Ousmane, e kala ko ɓe men tournidata ɗo ɓen fof. Kala accutuɗo tammum e ndaarugol ɗum ɗo ko tanngoru jokki, giggol feƴƴa ɗum ɗon. Haray ɗum weltana, ko men innata on ɓurte ɗumannaade jokkereeji en ɗan ko jokkondirɗon fof wallitangol yimɓe ɓen. On fof on jarnaama. Haray ko menata ko, ko yeeso weli si Allah jaɓi. Ko yeeso yarata. Le meilleur reste à venir, inchallah. E ɗumannata ko. On jaaraama. Assalamu aleykum. Fans ɓe amen, haray ko min Nene Hajja. Woni ko hewti ɗo hannde, no hiwro on, no weltano on. Hino weltori on kadi. Haray ko anndingol on fii o filmu Ndondi, en arii e makko haa ɗo. Haray non min Nene Hajja miɗo weltani on fota. Mi waawataa haalde haa ka mi haali weltanagol on onon fans ɓe amen ɓen. Haray miɗen weltani on moƴƴi moƴƴi non. Ko wonɗon e ƴetde tammon, ndaaron men. Weltanoɗon men kadi, noddon men kadi, innon ko ɓe golle amen ɗen no moƴƴi. Haray miɗo weltani on fota fota wonaa seeɗa. Onon fans ɓe amen ɓen fow, fans ɓe Hajja Ousmane, Diallo Vest, Dalanda, min Nene Hajja, E waawi waɗa noon, Raabi, men fop, haray meɗen weltani on. Haray, min no, merci, merci beaucoup. On jaaraama. Assalamu aleykum, famɓe amen. Ko min Dalanda, actrice jomo mon. Haray lan salmina mo kala ka woni e ka wontiri. Haray ko hannde min sifoto seeɗa fii fen ndondi on. Haray meɗen weltani on taw ko adii kon taw fof, hila weltani on onon fof wonɓe accitude temps ji mon ndaara film ndondi, ndaara film ji amen ɗi. Haray miɗo weltani on fof tawana ka seeɗa. Haray ko fii ndondi on, ko wonɗo yiide kon wonaa no min wayi, mais ko fii jonnugol jamaa on leçon ji, fii mo kala e waawa anndude hannde ko honno piiji ɗi woni yaarude. Puisque ko hiiɗa waɗaama wo anndu woɓɓe waɗi walla woɓɓe waɗay. Donc ko ɗum ɗon min woni sifaade fii mum. Haray meɗen weltani on moƴƴa, meɗen weltori on. Haray mi salmini on fof tawana seeɗa. Merci beaucoup. Haray assalamu aleykum, on jaaraama yo famɓe amen kala ko wontirɗon. Haray ko min Hajja Ousmane Sow Labe jiwu mon to sukulla baakum annduɗon kon. Haray ko addi men ɗo hannde ko weltanagol on onon famɓe amen ɓen. Vraiment merci beaucoup. Haray en arduno e o film ndondi hanɗo. Donc haray tigi tigi on meɗen weltani kala ƴettuɓe temps mum ɓen suivi men e o film ndondi. E kala soutenude men onon ɓe famɓe amen. Tigi tigi on meɗen inni on merci beaucoup. On est ensemble. On vous aime beaucoup. Merci. Assalamu aleykum jama ndaaruɓe film ndondi, wonɓe ndaarde film ji amen ɗin fop e chaîne ji amen ɗin. Haray franchement miɗo weltani on on fop. Miɗo weltani kala haaloowo pulaar. Miɗo weltani kala wonɗo ndaarugol film ji amen ɗin. Mo bee ka hikkori aduna on. Haray wonɓe men soutenude kadi nelda men piiji wallitoo men no film ji ɗi yaara yeeso, meɗen weltani oti. Noddeɓe men kadi félicita men, encourage men, meɗen weltani oti. Haray ndondi ari haa ɗo. Yimɓe bos noon noddira lanndike lan ko honɗum signifie ndondi. Ndondi koko rona. On yii film on e ko Alpha wari koto mum fii ronugol jawdi makko ndin e ɓeynguure makko nden. Ko ɗum woni ndondi, koko rona woni ndondi. Haray film goo kadi fotuɗo ɓuri oɗo no winnda no waali, si Allah jaɓi, on non kadi en joint on e balɗe ɗo. Haray merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.